Yimɓe ɓe ne keewi wiide hoddiro Allah, hoddiro Allah alaa yumma, hoddiro Allah alaa baaba. Alaa, bannda ma faamaani. Ay hoddiro Allah wayata wonde kono ganndal. Ay ganndal, hay neɗɗo gooto meeɗa mettaade ganndal annda so tawi angal safi, walla angal haaɗi, walla angal rijji, walla angal no waawi waade fof, a annda. Ko huunde aroore e hoddiro, aroore e muuyande Allah. Hoddiro ko noon wayi, hoddiro ko muuyande Allah. Aroore e mbirniindi, hootoore e mbirniindi. Ha? Hoddiro Allah diwataako, banndam. Faati Ndour, mbiɗa hoddiro Allah diwataako. Banndam heɗo. Haaside heɗo hoddiro Allah. Haaside uddin noppi ma keɗoɗa hoddiro Allah. Taƴoowo enɗam uddin noppi ma keɗoɗa hoddiro Allah. Taƴoowo enɗam uddin noppi ma keɗoɗa hoddiro Allah. Aan dabroowo o uddin noppi ma keɗoɗa hoddiro Allah. Aan ceerno yiɗondirɓe o uddin noppi ma keɗoɗa hoddiro Allah. Aan ceerno ɓiɓɓe baaba o uddin noppi ma keɗoɗa hoddiro Allah. Aan ceerno ɓiɓɓe e jinnaaɓe muɗum e uddin noppi ma keɗoɗa hoddiro Allah. Aan lattotooɗo yimɓe o uddit noppi ma keɗoɗa hoddiro Allah. Aan baroowo yimɓe o uddit noppi ma keɗoɗa hoddiro Allah. Mbimi aan ganndo o uddit noppi ma keɗoɗa hoddiro Allah. Aan gara o uddit noppi ma keɗoɗa hoddiro Allah. Aan laamɗo o uddit noppi ma keɗoɗa hoddiro Allah. Banndam hoddiro Allah diwataako, fodore makko nde soortataako. So yamiroore Allah nde ari, haaside aani. Mi wondiri Allah mo fittaandam woni e junngo muɗum. Mi wondiri Allah jogorɗo ñaawoyde mi e dow goonga. Mi wondiri Allah guurnuɗo mi jogorɗo warde mi jogori namnoyaade mi wonde e dow goonga. So tawi haaside addi geɗal mum, so tawi naafiki addi geɗal mum, so tawi taƴoowo enɗam addi geɗal mum, so tawi añanaan o addi geɗal mum, so tawi bonɗo o walla bonnoowo addi geɗal mum, onon fof so ndenndi on mbaawa falaade hoddiro Allah. Onon fof so ndenndi on mbaawa firtude feere Allah. Onon fof so tawi on ndenndi on mbaawa falaade yamiroore Allah. Neɗɗo yo jaɓ Allah, yo jaɓan Allah. Neɗɗo yo heddo e Allah, annda wonde ko mum ko heddotaako. Ngannda aan innama aade o, so tawi a jikki gasan, so tawi a jigganaama gasan, sa jubbi gasan, sa jubbanaama gasan. Sallallahu alayhi wa sallam. Mo hulaani Allah tan woni tooñɗo hoore mum. Alaa fof ko mbaawɗaa waɗde waɗande neɗɗo o caggal ko ummaaki e yamiroore Allah. Yimɓe ɓe e jinneeji ɗi so ndenndi, seyɗineeji.